Miɗo salmina on fow, mo kala innde mo yettoode mum. Mi wowlay fii o audio wonɗo e circulde fewndo ɗo, kar Facebook fewndo ɗo, ko Jibril Azien e maninkaaɓe goo, e influenceur ɓe goo, Pro Dumbuya, ko woni e ƴettude. E mi anndaa honto on ɗon pullo wontiri, e audio makko no circuli ka o inni confrontation entre fulɓe ɓen e maninkaaɓe ɓen, ko ma waɗa, e ko système laami, e ko ma gere waɗa e leydi ndin. Voilà, ɗum waɗi polémique moolanaɗo. Audio mi anndaa honto ɗum wowla e WhatsApp, parce que on wowluɗo ɗum ɗon wona influenceur jo non, wona blogueur jo non. Mi anndaa ko honto e WhatsApp ji ɗin ɗum ɗo wowlira, ko honto ɗo hikkori en fait. Kono na aaden tawata, ko aaden tawata ko aaden influenceur jo quoi. Voilà, ɗon anndi balɗe no feƴƴi ɗo mi wowlanno moƴƴa kadi infiltration on ko woni kon ka WhatsApp ji, ka groupe ji WhatsApp, surtout UFDG. Ɗon anndi mi wowlani on, mi wowlitike, mi wowli, mi wowlitike. Ado mi wowlde taw fii ɗum ɗo, fii o audio ɗo, mi wowlay fii infiltration on. No woodi fulɓe hakkunde meɗen gaa, ko fulɓe janfanteeɓe, ko fulɓe faasigiiɓe. Billahi wallahi, pullo Fuuta no hulɓini, hino yurmi haa feƴƴiti. Hakkunde men no woodi fulɓe tawata ko vraiment ko fulɓe posonɓe quoi. E kadi no woodi wonɓe gaa hakkunde men tawata wonaa fulɓe, ko ƴettuɓe yettooje fulɓe. Ɓen no hakkundeeji meɗen. Beaucoup attention, mi wowli ɗum, mi wowlitike en fait. Hannde ka plateforme ji UFDG, ka Tabital Pulaakuuji, plateforme ji no créa ɗo fii fulɓe Fuuta maa ko waytata wano non. Tawata Soso e Maninka e infiltré ɓe no heewi nder ton tef. Kala ko wowletee ɗi plateforme ji UFDG, privé alaa ton. Infiltré no heewi e mum heewi tef. Jama on no duwa wattande hila moƴƴa. Parce que o audio mo Jibril Azi woni e feƴƴinde ka Facebook makko, e ɓe forestier ɓe woni e ƴettude feƴƴina ɗo, ɗin mi anndaa ko honto e plateforme ji ɗin wowlira. Mi wowli, mi wowlitike, mi wowli, mi wowlitike. Suɓe ɓe naata ton ka groupe ji, suɓe ɓe heɗin, c'est-à-dire que suɓe ɓe waɗa ton e ɗi plateforme ji fulɓe Fuuta. Kono hannde si goɗɗo wi'i Sellu no laba, Sellu no kelɗi, on ƴettay mo naɓon ka UFDG. Si goɗɗo ari fulɓe ɓen no tooñeede, ɓe ƴettay mo ɓe naɓa. C'est-à-dire que hannde mi wowli, mi wowlitike, régime wonɗo ɗon on en place, c'est-à-dire que ils sont prêts à tout prix. Hannde infiltré ɓe no heewi tefe hakkunde ɓen. Ɓe ɓe yotton buy no yenna ɗo Mamadi Doumbouya, maninkaaɓe ma forestier ɓe ma sosoɓe. C'est archi faux. Ko fii tun no ɓe arra ɓe ukkora hakkunde men, ma ɓe partagiren audio ji maɓɓe, no yahen yewtiren ɓe privé ji men, yewten secret ji men. Kono ɓay enen ko émotion hiɗuɗen, pullo Fuuta UFDG, ko hiɗi kon émotion. Ko ɗum woni en e warde, ko ɗum hatta yaare yeeso. UFDG e enen ɓe fulɓe Fuuta, sen selaali émotion. Ko kesum, ko weli, ha, c'est grave. C'est-à-dire que jaɓen goonga no haaɗi ma, no lammi ma, no metti, kono no moƴƴi. Ko ɗum ɗon ɓuri wondude nafa. Kono an ko njuuri tun, ko njuuri tun, ko weli tun. Hay annabaaɓe e sahaabaaɓe heɓaano ɗum. Heɓugol ko weli tun, ɗum ka aljanna heddi. Kono ka hoore leydi ɗo, an ko weli tun, ko kelɗi tun, c'est pas possible. Donc, mi arta e fii audio. Mi feƴƴinta audio makko on ɗo, mais je vais parler un peu en français encore de plus. Les gens qui sont en train de critiquer, en Guinée, la guerre ne rate pas en Guinée. Dans tous les pays là où il y a les guerres, il y a les causes. Il y a les causes. Aujourd'hui, ce qui se passe en Guinée, tous contre un. Tous contre un. Tous contre un. Depuis 58 à nos jours. Tuer nos mamans, tuer nos papas, empêcher des Peuls d'accéder au pouvoir. Si le Peul gagne, non. On assassine, on massacre, on discrimine. Il y a un système qui est en place, diviser, mieux régner. Le pays là, la guerre civile ne rate pas. Mais moi, en personne, je ne souhaite pas guerre civile, mais je souhaite la guerre contre le système en place. Mon point de vue, c'est ça. Il faut que le Guinéen se révolte. Surtout nous qui sommes victimes. Surtout menen wonɓe ɓen victime, ko ma révolte waɗa. Ko ma goɗɗum waɗa. Ko ma jama on daro, darto, tippa ka tiiɗi. Vidéo an on hanki, Mi wowlanno Elhadj Cellou Dalein. Si ɓe faala ɓe nana, si ɓe faala ɓe ronka nanude. Cellou Dalein ya nanu ma ronka nanude. Cette fois-ci, si a jaɓi tout prix, kala ko kutete, waɗu no ittira yawre. Fulɓe Fuuta ɓe no woni prêt. Hannde ɗe mari yimɓe dans tous les domaines. Dans tous les domaines, ko si tawi an on a jaɓay, ma ko si tawi an on tigi tigi a suusay waɗde ko duwaɗa kon waɗde. Kono guerre rata e nder ndi leydi. Guerre civile, mi suweta ɗum, mais lan suweti guerre. C'est-à-dire que une guerre moderne, en fait. Si mi wi guerre moderne, c'est quoi? Hannde kala ko jokki o système, ko jokki CNRD, ko empêchata Cellou ma, ko empêchata alternance ma, kala ko jokkata o système ɗo, fii o dictature ɗo yo maintenu ka pouvoir, ko duwa ɓe wareede. Ko min haali ɗum. Kala ko soutenata Mamadi Doumbouya fii yo jooɗo ka pouvoir ɗo, empêchugol Cellou, empêchugol alternance République de Guinée, ɓen ko duwa ɓe wareede. Ko ɗin système ji duwa ɗen heɓude. Hannde ɓiɓɓe Ousmane Gawal, baaɗiraaɓe makko no Europe, no Amérique, no partout. Ɓiɓɓe Mori Sanda no France, no Amérique, no Canada, no partout. Ɓiɓɓe Mamadi Doumbouya ma, baaɗiraaɓe makko no partout. Ɓiɓɓe Bawuri ma, he ko waytata wano no ministre ɓe CNRD ɓe, hino ɓe partout. Intérêt ji maɓɓe ɗin yaasi no duwa saccagede. Tous les diplomatiques, les faux diplomatiques qui soutiennent là no duwa saccagede. Tous les complots de CNRD, tous les complots de Gawal, de Bawuri, Mori Sanda, Bala Samora, Idi Amin doit être mettre en terre. Leur intérêt, leur, tous les choses qui se sont en dehors, là où on a les forces, ɓen ɗum koko duwa lancede, sunne, sakite, lancite. Ɗum, c'est ça. Voilà, donc, mi hatta ɗo.